الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المجلس 24 في فضل الدعاء. Jooɗorde 24ɓre haa ɓural du'a. Du'a ɗum ko ɓurdata dewe goɗɗe feere. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Yettooje tabitani Allah jawmu tageefooji. Salaatu Allah e jam maako tabiti dow annabiijo men Muhammad, e dow aalu en maako e sahaabo en maako. Ɓaawo maajum, فإن الدعاء هو أفضل أنواع العبادة. Annde du'a ɗum ɗon nder ɓurɗum noone dewal. وقد جاء في الحديث، haqiqa wari har hadis, الدعاء هو العبادة. Du'a ɗum kañum woni dewal. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال ربكم، Jawmiraawo mooɗon wi, ادعوني، do'ore yam, أستجب لكم، mi jaabana on. إن الذين يستكبرون، annde ɓen mawnitanɓe عن عبادتي، accina do'oraago yam, سيدخلون جهنم، sese ɓe nastuma jahannama داخرين. أمر الله سبحانه وتعالى بالدعاء. Allah mo seni e ɓangaare wooda, Suratul Ghafir, aya 60. أمر الله سبحانه وتعالى بالدعاء. Allah mo seni e ɓangaare woodani o umri do'a. ووعد بالإجابة، o iini bo be jaabaneeki mo do'iri mo. وأخبر أن الدعاء عبادة، Allah yecci wi do'a ɗum dewal. الذين يستكبرون عن عبادتي، ɓe accini rewke. وأخبر، Allah yecci أن الدعاء عبادة، do'a ɗum dewal. إن الذين يستكبرون عن عبادتي، Allah wi annde ɓen mawnitanɓe accina rewgo am, فسماه عبادة، Allah inni ɗum dewal. ودل الحديث على أنه أعظم أنواع العبادة. Hadisawol hanndi dow do'a ɗum ɗon nder ɓurɗum mawnugo noone dewal. لأن العبادة لها أنواع كثيرة غير الدعاء. Ngam dewe ɗum woodi noone ɗuuɗɗe masin ko luuti do'a. ولكن لما كان الدعاء أعظمها سمي عبادة. Amma nde do'a laatake kañum ɓuri mawnugo nder dewe go, do'a innaama dewal. مثل قوله صلى الله عليه وسلم، ba yeru konngol maako mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani, o wi: الحج عرفة، hijju ɗum Arafa. فالحج له مناسك كثيرة، hijju ɗum woodi kuuɗe dewe her mum ɗuuɗɗe. منها، nder maaji, الوقوف بعرفة، daraago Arafa. ولكن لما كان الوقوف بعرفة هو أعظم المناسك، amma nde daraago Arafa laatake kañum ɓuri mawnugo nder kuuɗe hijju, قال صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، hijju ɗum woni daraago Arafa. Yani ko o muuyata, أعظم مناسك الحج الوقوف بعرفة. Ɓurɗum mawnugo haa nder dewe hijju, kañum woni daraago Arafa. كذلك الدعاء، nonnon do'a bo, هو نوع من أنواع العبادة. Do'a ɗum non de iggo e noone dewal. ولكن لما كان هو أعظمها، amma sekaaka nde ni do'a laatake kañum ɓuri mawnugo nder noone dewe go, سمي بالعبادة، do'a ƴewniraama be dewal. مما يدل على فضل الدعاء، kañum man ɗon kadi nder ko hannoto dow ɓural do'a, ko ɓurdata dewe goɗɗe. وأن المسلم مطلوب منه أن يكثر من الدعاء. Juulɗo ɗaɓɓitiraaɗo o ɗuɗɗina do'a. والله أمره بذلك. Allah umri mo be bolwa ɗum ɗo. وهذا من رحمة الله سبحانه وتعالى. Ndaa ɗo ɗo nder hinnayeeji Allah mo seni e ɓangaare woodani, أن أمر عباده بالدعاء، o umri jiyaaɓe maako be do'a, لأنهم بحاجة إليه، ngam hamɓe ɓe ɓe ɗo mari haaje haa maako. فإذا دعوه أجابهم، to ni ɓe do'ori mo, o jaabanan ɓe. Amma idha a'radu anhu, fa inna Allaha subhanahu ghaniyyun anhum. Amma to ɓe ɗoyni, ɓe acci Allah, ɓe do'oraaki Allah, Allah ka jaynitiiɗo acci ɓe. Allah na wala haaje maako haa yimɓe ko ɗume. Wa yakunu dararu alayhim hum. Yaake nden, torra wonan dow maɓɓe kamɓe on kadi. Haysu nokku yuhramuna min ijabati Llahi subhanahu wa ta'ala. Ɓe karminte iggo e jaabaneeki Allah mo seno e ɓangaare woodani. Wa du'a'u lahu awqatun yata'akkadu fiha wa turja ijabatuha fiha. Du'a ɗum woodi wakkatiji, du'a man ɓurata sembiɗirgo her maaji, du'a man ɓurata tammeego bo jaabaneeki her maaji. Mina nder wakkatiji man, haja shahru, lewru ndu, woni lewru sumayeeru, bal accina. Minha hadhihi al-asru, sappoje ɗe fahin, sappoje ragareje ɗe. Bal accina, minha laylatul qadri, nder sappoje ragareje go bo, jemmaare hoddirki. Wa haja shahru kulluhu shahru du'a'in wa ibada. Lewru sumayeeru ndu, ndu fufu maaru, ɗum lewru du'a e dewal. Walakin fi akhirihi, fil asri al awakhir yata'akkadu fadlu du'a. Amma se kaka ha ragare maaru, ha sappoje ragareje, nden kadi ɓural du'a ɓurata sembiɗirgo. Wa yurja fiha al ijabatu aktharu min ghayriha. Ha sappoje ragareje ɗen ɓurata tammeego jawaabu ha du'a dinin tatanamaji. Fa yanbaghi lil muslimi an yajtahida fi du'a'i fi salati, fi sujudi, fi ruku'i, wa fi sa'iri ahwali. Kadi handani julɗo o tiina waɗugo du'a ha nder julde maako, ha sujidere maako, ha ruku'ere maako, ha horano yakeji maako fuu. Yalihu ala Llahi bid du'a. O weppina dow Allah be du'a. O du'a, o lora, o du'a. Qala Allahu subhanahu. Allah mo seni o wodani wi, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah ceniɗo wi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Wa idha sa'alaka ibadi anni," to ni jeyaɓe am ƴamima habar am, "fa inni qaribun," min o mi ɓadiɗo. "Ujibu," miɗon jaabo, "da'wata da'i," do'a do'iɗo, "iza da'ani," to ni o do'oriyam. "Falyastajibu li," yo ɓe ɗaɓɓitiram jawabu kadi. No ɓe ɗaɓɓitirtammi jawabu ɗo? "Wal yu'minu bi," ɓe nuɗɗinammi, ɓe gomɗinammi, "la'allahum yarshuduna," ngam ɓe kandito. Surawol Baqara, aya 156. "Fallahu qaribun mujib." Allah ɗo ɓadiɗo ha kala ko moye, o jaabowo bo mo ɗo'orimo fu. "Walakin nafsana fi sidqil abdi wa iqbalihi ala Allahi subhanahu wa ta'ala." Amma se kaka ko woni fi kam, jonta ka ha gonɗuki maccuɗo Allah e husitaki maako dow Allah mo seni e ɓangare wodani. O hiisani, o laara, o ɗo gonɗi, o ɗo husitiri Allah, o ɗo tammori ɗum, o ɗo do'ora mo na. "Wa ijabatu du'a'i laha shurut." Ijabaki du'a ɗum wodi sarɗiji. "Wa laysa du'a'u mujarrada alfazin tuqal." Du'a ɗum laataki teeɗi, ɗum lafajiuji bi'eteeɗi. Bal accina, "wal ijabatu laha shurutun wa laha mawani." Jabaneki du'a ɗo wodi sarɗiji mum. Wodi bo ko haɗata du'a man jabugo bo fahinta. Min ha nder maji, al ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Laɓɓinanago Allah mo seni e ɓangare wodani. Bi an yukhlisa fi qalbihi lillahi azza wa jal. Yaake o do'orto Allah ɗo, o laɓɓina ha ɓernde maako, o laɓɓinana Allah jaaliɗo mawɗo. Wa yastaqimu wa yabta'idu ani shirki. O ɓooso bo, ta o nela o huwa kuuɗe ɗe Allah yiɗa ɗo. Nden o woɗɗita bo, o acca hawranago Allah be tan a muɗum. Aɗo waɗa du'a ɗo ɓiɗi laayaru ha sera may. Aɗo waɗa du'a ɗo ɓiɗi laayaru ha semde ma feere ha keesi aɗo taari. Luwe hamfurde, ɗume, ɗume ɗon ton. Feere nyiya ɗume. Ƴi'e jiire ɗo ɓili toon, ƴi'e liɗɗi ɗo ɓili toon. Ɗo ni aɗa ɗuma fay a tora Allah, Allah jaɓane. Allah yiɗa goɗɗo hawranomo Allah, hawranomo be tana maako dey. Safiiji ɗo taari, ittu ɗo ka fuu wiccu ɗum. Wa yabta'idu ani sirki, o ɓoosa, nden o woɗɗita, o acca hawranaago Allah be tana muuɗum. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi, "Fad'u Llaha mukhlisina lahu ddina walau kariha al-kafirun." Fad'u Llaha, tore Allah, mukhlisina lahu ddina, on laɓɓinanooɓe mo diina, walau kariha al-kafiruna, ko heeferɓe ngañi ɗum. Suratul Ghafir, aya 14. Fa tawhidu shartun fi qabulihi wa du'a'i. Tawhidi, woɗitinki Allah, ɗum sarɗi on haa jaɓaneeki do'a maako. Fi qabuli du'a'ihi tema. Fa tawhidu shartun fi qabuli du'a'ihi tema. Fi qabulihi wa du'a'ihi. To, fa tawhidu, tawhidi shartun, ɗum sarɗi fi qabulihi, haa jaɓuki Allah. Wa du'a'ihi, e do'oraaki maako kanko bo, o toran Allah ɗo, sey o wootiɗina Allah, nden Allah jaɓana mo. Li anna tawhida yuqarribuhu min Allah subhanahu wa ta'ala. Ngam wootiɗinki Allah ɗon ɓaddina mo heedi Allah mo seni e ɓagaare woodani. Wa yakunu wasilatan li qabuli du'a'ihi inda Allah azza wa jal. Ɗum laatoto bo ɗum laawol ngam daliila jaɓaneeki mo du'a maako heedi Allah jaaliiɗo mawɗo. Wa kadhalika, to ɗo kam en heɓi haa ɗo kam laɓɓinanki Allah du'a, ta sirku wona. Wa kadhalika, bana ni, min shuruɗi qabuli du'a, haa nder sarɗiiji jaɓeeki du'a, an yad'uwa bi qalbin hadirin muqbilin ala Allah. O do'oro be ɓernde yaadinde o huusitiɗɗo dow Allah. O ɗo du'a man ɗo, o ɗo nana ko o wi'ata. Hakkilo maako pat ɗo huusiti her du'a maako. Na o ɗo du'a kanko o ɗo yima non non, o anndaa ko o wi'ata, o faalaaka ma. Na iri banni. Wa kadhalika min shuruɗi qabuli du'a. Ɗon fahinta nder sarɗiiji jaɓeeki du'a, an yad'uwa bi qalbin hadirin muqbilin ala Allah. Nani en mbi du, o do'oro be ɓernde yahlirnde, o ɗo huusiti dow Allah. Nden yarjul ijaba. O tammo bo Allah jabanan mo. Wala yad'u bi qalbin ghafilin mu'ridin. Ta o tordu Allah be ɓernde woytiinde, ɗoyniinde. Faalaaka Allah sam, kayum ɗo worta non non. Fa innama yuharriku lisanahu faqat. Hanko ka o ɗo dimba ɗemngal maako tan, o faalaaka ma, o maatata teddungal Allah be tilmendam mum ma sakko. Wa qalbuhu mu'ridun wa ghafilun. O ɗo do'o, nden ɓernde maako ɗoyniinde, woytunde. Wa hadha la yustajabu lahu du'a. O ɗo bayno banni, o jabantaake du'a. Qad jaa fil hadis, haqiqa wari har hadisewol, anna du'a la yustajabu min qalbin ghafilin lahin. Annde du'a jabantaake haa ɓernde woytiinde fijoore. Wa fil hadisil akhar, haa hadisewol gonngol, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Tore Allah seniiɗo, on ɗo yaqqigini be jawaabu. On ɗo tora Allah ɗo, on ɗo anndi fakar fakar Allah jabanan on. Wa kadhalika min asbabil ijaba. Bana ni fahinta haa nder sababuuji jaabeeki du'a. An tad'uwa Allaha bi asma'ihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. Tordoɗa Allah be tindinooje Allah e inɗe maako mo seni e ɓagaare woodani. An tad'uwa Allaha bi asma'ihi wa sifatihi. A tordo Allah be inɗe maako e tindinooje maako mo seni e ɓagaare woodani. Wa tunadihi bi asma'ihi. A ƴewnira mo be inɗe maako. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rabb. Nden a tora haaje ma. Ya Rahmanu, ya an hinnoowo. Ya Rahmanu, irhamni. Ya hinnoowo, ɗuuɗa hinnayeejo, hinnam. Ya Rahimu, irhamni. Ya hinnoowo, hinnam. Ya Rabbu, ya Jawmiraawo, hokkam ni. Ya Allahu, ya Allah. Qala Allahu ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Walillahi, woodani Allah, al-asma'ul husna, inɗe booɗɗe, fad'uhu biha, do'ore mo be maaje. Suratul Araf, aya 118. E 80. Aya 180. Faqul, wi'u kadi, an jeyaaɗo Allah, toroowo Allah, mo yiɗi haajeeji mum humta. Na Allah wima woodi inde boɗɗe, wi'u, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffar, ya Ghafur, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram." Tunadihi jalla wa ala bi asma'i wa sifati. A ƴewnoromo kanko mawɗo ɓaŋiiɗo be inde maako e tindinoje maako. Fa inna hadha min asbabi qabuli du'a. Anndu ɗo ɗon nder sababuji jaɓeki du'a. Fad'uhu biha, tordemo be maaje. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i. Wa dharu, acce, alladhina, ɓen, yulhiduna, miilaɓe, fi asma'i, yer inde maako. Nda inde Allah ɗon nden ɓe acca inde Allah. Way ɓe ɗo torda be inde goɗɗum feere. Ya Samsa ya Ilu, ya Kawka ya Ilu. Nden to a wolwi ɗo goɗɗo man wiyama yo, ngam a annda hisaabu man waɗi. Ya Kawka ya Ilu ɗo na inde Allah ɗo hawri be Mika'il ton. Ah, sirku gona waɗi. Toye anndal ma a nafi kadi, na ndikka min de mi annda hisaabu man nden kam. Torde Allah be inde Allah laaɓɗe. To, wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'i. Acce miilan ɓe her inde maako. Accan ɓe inde maako, way tordan mo be inde ginnaaji, inde sayɗanuji, inde ɗume. A acce ɗum. Dottijo goo ɗon min jokkino. Du'a maako to o wari waɗugo du'a ɗo, wala ko waɗirta. To, iri majum ɗo waray ha sariya Islam. Barka suudu Kaaba, barka maayo Bahara, barka Madina, barka Makka, barka Al Arsi, barka Lawhil Mahfuzu, barka sayɗanuji, barka noy? Ginnaaji, barka laamiɗo ginnaaji, barka alhaali ginnaaji, barka moy moy. La ilaha illa. Woy barka ɓe ɗo, no ɗo tora Allah humtina mo haaje maako. Wato ɓe ɗo may, ɓe ɓuri Allah ha maako kadi. Irin ɗo goɗɗo daayoto, ɗo ɗum kuuje ɗe Allah seniɗo jaɓata. Fad'uhu biha, torde Allah be inde mum, wa zaru, acce, alladhina yulhiduna, ɓe miilanɓe, lettanɓe fi asma'i, yer inde maako. Nda inde maako ɗon, ɓe acci way ɓe tordan mo be inde kuuje goɗɗe feere, kay acce ɓe kam. Wa min asbabil ijaba, nder sababuji jabaneki du'a, taharril awqati allati yustajabu fiha du'a. Taskitaago, hoddiraago wakkatiiji ɗin ɗi du'a jaabete her muɗum. Fa matlubun min al muslimi du'a'u da'iman wa abada. Ɗaɓɓitira ɗum haa julɗo du'a duumi ɗum haa foroy. Forti foroy o lismo haa du'a ɗo. Lakin yataharra aidan al awqati allati hiya aqrabu lil ijaba. Amma hawtaade be non fuu, kanko ɗo sey o hoddira wakkatiiji ɗin ɗi ɓurata ɓadaago heedi jaabaneeki. Mislu halati sujudi bayna yaday rabbi subhanahu wa ta'ala. Bana yaake sujidaago haa yeeso Jawmiraawo mo seni e ɓagaare woodani. So wi'a ɗo sujidiro, wala nde a ɓurata ɓadaago Allah diininta non. Toraamo haaje ma. Kadi aɗo ɓadi Allah, a torata haaje ma. Haa to a silmini, a dayatake mo, nden a wi'a aɗo tora mo kadi na? Tora Allah haa yaake a ɓuri ɓadaago mo ɗo. Mi anndi jonta a yiɗi wi'ugo ko kuuje duniyaaru fuu na? Kuuje duniyaaru may fuu tora mo. A yiɗi a wi'a ko be wolde fulfulde fuu na? A tordu haa nder julde ɗo, julde farilla ɗo kam, tordu be du'aaje ɗe ngari daga Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Amma to naafila ma, tordu be ko ngiɗɗa fuu, sakko to ɗum salatul haajati on a juulata. Tordu be ko ngiɗɗa fuu, sarɗini ta laata sirku kam. Sarɗini ta a ƴona hinde ginnawol kam. Sarɗini ta a wadda huunde nde sahata. Sarɗini ta a tora huunde nde hanndanaay ma. A wi'a Allah waɗa ma a annaboojo. A ginnaaɗo na? No warta ma annaboojo bo? Ɗo ka tata toru, ɗo ka ta sumu mere. Wa mislu akhiril layli. Non ba ragare, bana misalu ragare jemma. Jemma to sendi geɓe tati, geɓe ɗiɗi ka saali yeɓre tataɓre ɗo, ƴummoɗa tora. To, en bolwino alaman sike. To ni ni en naafi alkaweje en gooti ɗo, ta ɗana non non haa weeta ɗo. Ummu baɓɓol no wayi fu a naafani, ko darɗe ɗiɗi bo, a tora Allah ceniiɗo yaake man. A waɗa du'a ma hidde ko haa baɓɓol waɗa, hidde ko yaake buulol waɗa. Wa mislu bana yeru akhiri sa'atin min yawmil jumu'ati. Bana yeru ragare wakkati haa yande jum'aare. To, hande bo jum'aare sike. To, na yi Allah ceniiɗo fondi en be maaji. To, ragare jemma jum'aare ɗo, hanki ɗo a ummi a waɗi du'a na, Allah jaaba. A torani amin fu na? A torayi sam, aɗo waali reena, a toranayi hoore ma ma. Aɗo waali reena mbayraari on, to hakkille aɗo telɓa ɓe non ɗon, ɓe njaawa law law. Hey, hakkil dey. Tata Allah munya jaabango en non waɗata en torata mo yaake may dey. Allah reeni. Ragare jemma ƴummu toru Allah. Wa misla akhiri sa'atin min yawmil jumu'ati. Non non bana ragare wakkati ha yande jum'aare. En wolwino hadiseji man, en jaali, en jangino ɗi ha ɗo, ha duuɓi saliɗi. En andino maana maaji. Ragare wakkati ɗon dey, yaake naange mutata. To jotta kam nden aɗo suumi bo fahin. To naange muti go nden, nden a yewata suuma e ma. To jotta kam aɗo mari wakkati jaabaneki ɗiɗi yaake man. Ragare wakkati ha yande jum'aare, be wakkati suuma, e wakkati yewaago suuma e bo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi suuma, woodani suumiiɗo wakkati yewgo suuma e maako du'a ka lornataake. To, en mbino be to juuli jooɗa ha juulirde, ɗo janga Qur'anu ko ɗo inna Allah seniiɗo, ɗo en ɗo siftinira yimɓe ɗo ɗum innaago Allah on. Ha to naange fuɗi ɓamti deydey kala sarɗa bo, ɓe mbi to naange fuɗi waɗi minti 15 ni, on mana fa darɗe ɗiɗi. To, darnde aranndeere ɓaawo jiido Qul ya ayyuhal kafirun, ɗiɗamre ɓaawo jiido Qul huwallahu ahad. A windane mbar jaari bana hijju be al umra, timmuɗi, timmuɗi, timmuɗi. Bani wadde hadisol man nde tati. Hadisol ngol Bayhaqi filli ɗum. Ɓe wi ngol tampugol, amma annda hadisol no tampiri fuu, ɓuran bolle ndottijo moodibbo no yotti fuu. Nden kam hannde jumaare, en heɓi be foondeego kuuje ɗen kadi. En heɓi foondeego to goɗɗo naafino ragare jemma tori, nden nden jonta ɗo jooɗi reena haa to naange fuɗi kadi bo naafa darɗe ɗiɗi, nden ɗo reena fahinta nyaloomaare jumaare goo. Haa konngol gonngol feere ɓe wi wakkati du'a jaaɓete man, daga wakkati to liman jooɗi dow mimbar ni haa julde silmine. Amma ko ɓuri tammoreego wakkati man kam woni wakkati ragareejo haa nyaloomaare jumaare. Ɗo bo en taskitana ɗum kadi. Ko a heɓay taweego nder juulirde bo, waɗu du'a kam. En mbino dey, wakkati yewugo suumayro, ta a yejjita waɗugo du'a. Nden an kam to ɓe seetini ni, a ɗo mukka dibinooje tan, wala ko wanni ma be du'a, o ɗa yewta ma dow tan. Kadi haa nde a tammi waɗugo du'a man, nasalullah salamata wal afiya. Wa mislu hada shahri, na o wino wakkatiji ɗi du'a ɓurata tammireego jawabu her muɗum, non non bana yeru ndu ɗo lewru, lewru suumay. Kayru bo ndu fuu fuu, jemmaaje maaru be nyalomaaje maaru fuu tiina her du'a. Wa hajihi layalil asri, nden bo fahin sakko ma ɗe ɗo 10 ragareeje kam. Fa hajihi awqatun yurja fiha ijabatu du'ai aktharu min ghayriha. Kadi nda wakkatiji limtaɗi ɗin, deydey ko tammirte jaabaneeki du'a her maaji ko ɓurata ɗininta wakkatiji man. Wa min to, ɗo kam ni, o limtani en kadi deydey ko du'a jaabirte. Na o wima ɗi timmi ɗi fuu, amma taskitoɗa le ɗi o wi ɗo kam. Wa min mawani'il qabuli, to, nder kaɗooji jaɓaneeki du'a. Kama zakarna bako min inni, al ghaflatu wal i'radu hala du'a. Woytere be ɗoylaago yaake du'a. O ɗo waɗa du'a, o ɗo woyti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ɗo waɗa du'a ɗo, o faalaaka samma haa o waɗata du'a maako man ɗo. O ɗo waɗa du'a ɗo, o ɗo woyti, o nanta ko o wiyata sam. O ɗo ɗoyli bana na Allah o toroto sam. O hoddira le to o ɗon no yeeso laamiiɗo, yeeso mo hulata. Accu laamiiɗo ma dey, o ɗo yeeso sooje ɗo ƴama mo, noy o wonata, tammi hakkiilo maako warta. Kadi goɗɗo bana ma on, ɗume o yotti ko foti ma waɗugo huunde nde Allah hoddiray? Nden aɗa tora Allah, aɗa ɗoyli, a faalaaka. Al ghaflatu wal i'radu hala du'ai. Woytere be ɗoylaago yaake du'a. Noy o waɗata? Bi an yad'u al insanu wa qalbu ghafilu. Kanjum woni neɗɗo do'o, yaake man ɓernde maako ɗo woyti. O ɗo Allah o jaabantaake. Wa min a'zami mawani'il qabuli, nder ɓurɗi mawnugo ko haɗata jaɓeeki du'a, aklul haram, nyamgo haram. Kadi sey goɗɗo hakkila taskita boɗɗum, ta nyama haram, ta yara haram, ta ɓorna haram. Kanjum waɗi nder du'aaji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, "Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak." Ya Allah, he'oram be halal ma, accina haram ma. To, ɗo, ɓii Adamajo dingan do'oraago foroy. Ta wi min ka wala ko yaali am, mi andi ko mi huwata ɗo laaɓɗum, toru Allah reene. Falladi yakulul harama la yustajabu lah. On ñaamowo haram, kay o jaɓantake du'a maako. Kama sahha fil hadisi anin nabi sallallahu alayhi wa sallam, banno sahori ha hadisol daga to annabijo mo salatu Allah e jam muɗum tabitani. Fi rajuli yutilu safara as'asa akbar, yamuddu yadayhi ya Rabbi, ya Rabbi, wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi gorko ɗo juttina jahangal, o yehi jahangal dayingal, nden nden sufitiɗo collinɗo, hoore maako sancaka, o fu maako o sollare, na ayi jurumɗo ka nda o jurumɗo. Yamuddu yadayhi, nden oɗo fodina juuɗe maako, ɓamta juuɗe maako, forta jotta ka o waɗan du'a. Ɗume o waɗata? Ya Rabbi, ya Rabbi, oɗo yewna, ya Jawmirawo, ya Jawmirawo. Na yi o kaman, de du'a maako jaɓete no. Nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi, wa mat'amuhu haram, nyamdu maako haram, wa malbasuhu haram, bornasi maako haram, wa mashrabuhu haram, njaram maako haram, wa ghudhiya bil haram, o nyamnirama ma be haram, malla yande man ma o hasitinirama be haram. Fa anna yustajabu lillahi. Noy noy jaabinirte iri oɗo? Fa aklul harami yamna'u min qabuli du'a. Nyamgo haram haɗan jaɓeki du'a. Haɗan jaɓeki du'a. Wa huwa min a'zamil mawani'i. Nyamgo haram ɗo, ɗon nder ɓurɗi mawnugo kaɗoji. Fa alal muslimi, lismake dow julɗo, an yutiba mat'amahu, o sena nyamdu maako. Wa lamma qala Sa'du radiyallahu anhu lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, nde ni Sa'du ibn Abi Waqqas, Allah yerdo mo, o wi Nulaaɗo Allah mo salatu Allah e jam muɗum tabitani, "Ud'ullaha an yaj'alani mujaba da'wa." Toranam Allah waɗa mi min o mi jaaba du'aajo. Ɗume Nulaaɗo Allah jaabi mo? Qala lah, Nulaaɗo Allah wi mo, "Atib mat'amaka tujab da'watuk." Atib mat'amaka, sennu nyamdu ma, tujab da'watuka, du'a ma jaabe. An nan ɗo fu ko a ƴamay fu na a nani jotta kam. Sennu nyamdu ma, du'a ma jaabe. Fal muslimu yabta'idu an aklil haram. Julɗo woɗɗi to acca nyamgo haram. Li annahu yamna'u min qabuli du'a. Ngam nyamgo haram ɗo haɗan jaɓgo du'a. Wa yahulu baynahu wa bayna rabbi. Nyamgo haram hendan hakkunde maako be jawmiko. Wa hadha akhtaru ma yakunu ala nnas. Nda ɗo ɗo ɓurɗum joote ko laatoto dow yimɓe. Faqad yahmiluhum hubbul mali an yaktasibul mala min wujuhin muharrama. Yi'ama yo yiɗgo jawdi ko eftira ɓe, haa ɓe paggitira jawdi go e kuusitirde karminaade. Kal ghishi wal khadi'ati wal makri fil bay'i wa shira. Kal ghishi bana jamba, loogo ndiyam. Wal khadi'ati e esto. Esta goɗɗo jotta ka huunde na non sam, huunde wooɗay sam, o esta mo, o sorana mo way boɗɗum. Wal makri fil bay'i non fewjere haa soggu. Wa shira'i e sooduki. O sorran, o soodan, o waɗa dabareeji maako goɗɗi feere ɗi Allah yerdata. Wa akli riba e ñaamgo riba, wal iyazu billah, moltoraago Allah. Wa huwa ashaddu, ñaamgo riba ɗum ma ɓuri saatugo. Wa aklu rishwati e ñaamgo riswa. Wa hiya suhtun wa haramun sadidatu tahrim. Suhtu ɗum haram, sadidatu tahrim. Ñaamgo riswa ɗum, kanjum woni suhtu ɗum haram. Wa haramun sadidatu tahrimi, ɗum karmu ɗum saata harmukijum bo, mal'unun man fa'alaha. Mo huwi ɗum laanaɗo. Ila gayri dhalika, fatana bolwa ɗum ɗo min al makasibil muharrama. Ibgo e fakkitiji karminaɗi. Wa kadhalika taghazzi bil khaba'isi ka aklil maytati wa lahmil khinjiri wa shurbil khamri. Non non fahinta bana ñaamgo kuuje soɓɗe, bil khaba'isi kuuje coɓɗe, ka aklil maytati ba ñaamgo cangu, wa lahmil khinjiri e ñaamgo gaduru, wa shurbil khamri e yargo mbal. Fa taghziyatul jismi bil muharramati tamna'u min qabuli du'a. Nyamnugo ɓandu muɗum e yargo mbal, e nyamnugo ɓandu muɗum be kuje karminaɗe, kanjum ɗo ɗum haɗan jaɓeki do'a. Nas'alullah al-afiya. En toru Allah seniɗo hisneki. Wallahu ta'ala a'lamu. Allah ɓangiɗo kay woni anduɗo. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.